Assalamu alaikum warahmatullahi dirɗiraɓe en ɗo ha nder sere men tatabre ha topic indices nder subject men mathematics. Ha darseje wato darsere men ko sali en waɗino driving equation ko en viya first law je indices. To en naftiran be law man ɗo formula man kenan en waɗa solving questions guda 4 je en waddi ha ɗo. Arande ɓe vi simplify 10 raised to power 5 times 10 raised to power 4. To a yi 10 raised to power 5 ɗo be 10 raised to power 4 ɗo base mai gotel, ngam man en hosa base gotel tan. Base mai ɗo nandi en hosa base gotel 10. So sai en waɗa adding powers mai 10 raised to power 5 plus 4. 5 plus 4 bo hokkan men 9. Ngam man en ɗo mari answer men wartan 10 raised to power 9. Non bo to en ɗo mari ɗo a raised to power 3 times a raised to power 9. Base mai gotel sai en subta gotel tan en hosi a. So en waɗa adding powers bo power bo 3 plus 9. So en vinda 3 plus 9 haɗɗo. Ngam man 3 plus 9 bo hokkan men 12. So en ɗo mari a raised to power 12 kanjum on answer meɗen haɗɗo. Sai to en yahi number 30 kanjum ɗo mari bambanci seɗɗa be je lutti ko sali man, ngam ɗon nombaji ha ɓawo alphabet man ɗo. To en tawi bannin ɗo ko en artata en waɗa ni en waɗa rearranging, en wo'itina no en windirta man, en hauta number be number, en hauta alphabet bo be alphabet. Kanjum sai mi arti mi vindi 5 times 4 ɗo tawn, kanjum mi arti mi vindi nden ndemta mi wari mi vindi y ɗo bo times y je karshe ɗo. Ngam man 5 times 4 hokkan men 20. Y ɗo je y kala nde a tawi alphabet bo gotel ɗo dari pat to power mai 1 on, kanjum to ɓe windai ko ɗume ha totton. So ngam man haɗɗo y raised to power 1 plus 4, ngam man sai en waɗa adding 1 plus 4 ɗo hokka men 5. Ngam man en ɗo mari 20 times y raised to power 5, which is 20 raised to power y times y raised to power 5. And your final answer men haɗɗo. Non last one mai bo en ɗo mari 2 raised to power 2 times 2 raised to power 4. Kanjum en hosa base gotel en hosi 2. So en waɗa adding powers bo 2 plus 4 kanjum bo hokka men 6. To banni en tokkata kala question je ɓe hokkima fu, to a naftiran law of indices, first law man a lara arande a tabbitina base man ɗo nandi, ɗiɗabre bo multiplication on chaka maji. To ngam man ko a waɗata hosu base gotel sai a waɗa adding powers mai. Straightforward.